assalamu aleykum bandiraɓe heeɗiɓe amin calminon e inde Allah joom jamo jiɗɗo yimɓe fof nana kadi jaɓa lawol peewal ngol lelnigol beele ina mbawa dañjude makko jaam celluɗo ha abada. amin belti no feewi e ko min mbawi artude hande jokkande on yewtere mon lawol peewal. hande noon en jokkat e taro men kabaru annabaɓe o hono kabaru moƴƴo kollitowo no bakkudinoɓe ɓe mbawirta wonde fewɓe e yeeso Allah. ha joni mbaɗaten taro men koye tawreta hono deftere nde Allah lowno e hakkille annabi Musa nde. en jiina e wonde tawreta Musa o ina heewi nafoore wonande kala jiɗɗo andude goonga o, sabu ko on tawreta woni ngorondi ndi Allah waɗi mbele mbawen ƴewtindade kala ko nanɗen tawi ko goonga walla wona goonga. en jiina e fuɗɗode tawreta no taani men Adama wofirno Allah. bakkat Adama o layino e iwdi mum kala ha wayno nyaw ndaaɓowu ni addori sunaare e maayde e kuugal ha abada no Allah wiruno ɗum ni. kono eɗen jetta Allah sabu bindi ɗi mbi ɗo bakkat heewi fof ko ɗon moƴƴere Allah ɓuri heewde. e nder ɗum en jiini e wonde ñande Adama e Hawa bakkudinde Allah e moƴƴere mum habrino manel e aduna he dandowo ngam dandude bani Adama en e halkare nde bakkat addi nde. e nder yewtere men ɓennude en jiino no Allah noddirno Ibrahima fodi wadde e mum leñol kesol ɗo annabaɓe ɓe e dandowo o jogori yaltude. e nder ɗum Ibrahima dañi Isaaka, Isaaka dañi Yakuba, Yakuba dañi ɓiɓɓe worɓe 12. Allah wayli inde Yakuba watti ɗum Israila. joni noon jokken e taro men ha jiyen no Allah hutorino iwdi Ibrahima hono Israila waɗi ɗumen yeru ngam hollirde bani Adama en sifa Allah wondude laawol ɗo bakkudinoɓe ɓe poti rewde mbele ina ndaɗa ñawore Allah fewne nde male. en jiina e tawreta no Allah woppirno Israila en gonoy maccuɓe leydi Misra no Allah wiruno ɗum Ibrahima gila ko ɓooyni. nde saha mo Allah wino o yonti o neli e Israila en Musa mbo ganduɗa koye maɓɓe jeeya mawni e nder galle Firawna laamɗo Misra bonɗo o. e nder ɗum Allah neli Musa to Firawna wi ɗum jomiraɗo Allah Israila wi woppu leñolam yaha jeerende mbele ina waɗanoyami kew. kono Firawna sali woni e jalde wi mi anda jomiraɗo mi woppata Israila en jaha. e nder ɗum Allah holli Firawna Misranaɓe fof ko kañum woni jomiraɗo weddi e dow Misranaɓe fof musibbaji 9. kono noon kawisaji ɗi Allah waɗi ɗi e yeeso Firawna ɗi mbaɗani ɗum tuubde ha jaɓi haala Musa. e nder ɗum Allah wi Musa mami addu musibu cakkitiɗo e dow Firawna e dow leydi Misra. so ɗum ɓenni ma o woppu on jahon. hono noon en jiino no Allah warduno afɓe Misranaɓe fof. kono Allah dandino afɓe Israila sababu nde ƴiƴam dammuwol ɗam ɓe mbaɗno e dame galleji maɓɓe. sabu ko Allah e hoore mum wino ƴiƴam ɗam ma won mantode e dow galleji ɗi gonɗon ɗi. mami yiɗam ƴiƴam mi rewa e dow mon. on keɓata hay ñaw ngotu so mi fayi e halkude Misranaɓe. ko sababu nde ɗam ƴiƴam Allah diwri galleji Israila en woppi afɓe mumen nguuri. kono noon Allah halki afɓe Misranaɓe fof ɓe ganduɗa mbaɗano ƴiƴam e dame galleji mumen. ko noon Allah dandiri Israila en e maccugagu. te en jiina e wonde nafoore wonde e ngun ñalngu wappiti heewde fayida e dandore Israila en e juuɗe Firawuna. ko ɗum ɗo Allah yiɗi yimɓe ɓe fof ganda. daarol ƴiƴam dammuhol ɗam Israila en mbaɗno e dame galleji mumen ngam hisnude afɓe mumen ɗam wonno ko annama laawol dandore ngol Allah lelni ngam dandude bakkudinoɓe ɓe e fitina Allah ha abada e ittude ɗumen e kalfandi laamɗo ɓurɗo Firawuna bonde manam seytane. haala Allah holli en e wonde bani Adama en fof mbayi kono maccuɓe ni. ina wawi wooda biiɗo aha minen dey komin maccuɓe Allah. kono ɗum yerondirani e ko jomiraɗo Yeesu haali nde wi e goonga mbeɗa wiya on kala bakkudinowo ko maccuɗo bakkat. tawde noon bani Adama en ko maccuɓe bakkat
ko ɗum waɗi koɓe maccuɓe seytaane, sabu ko seytaane woni kalifa bakkat. E goongo kala gonɗo e kalifaandi seytaane alaa feere dandude hoore mum. Mbele maccuɗo ina waawi ittude hoore mum e maccungaaku? Mbele ombo waawi sottude hoore makko? Ɗum ina waawi wonde so tawi kalifu o ko moƴƴo, kono waawataa wonde hakkunde neɗɗo e seytaane. Hono no Firawuna ni, seytaane ne woppataa maccuɓe mum njaha. Koni ko enen bani Adama en tampi. Holi to baawɗo en dandude e kalifaandi seyɗaane o woni? Jettooɗe ngoodani Allah. O neldi en baawɗo rimɗinde en. Ko on woni dandoowo peewɗo, jom baawɗe, telliɗo dow asman, mbo annabaaɓe fof cettani o. En jangino e Tawreeta na Allah fodirno nelde dandoowo ceniiɗo mbo mbomri fonno jibinde ngam muññude hoore seytaane. En jangino e Jaburu no annabi Daawuda windirno, wi on dandoowo mbo Allah innir ɓiyum, ma juuɗe mum e koyɗe mum fof njule, ware nder mette muusɗe. En jangino e Linjil ko heewi ko faati e on dandoowo kawniiɗo. On ko Yeesu Almasihu, ɓi neɗɗo mbo ganduɗa wuuri ngurdam timmuɗam, maayi e dow feŋirde he, caggal ɗum wuurti. Ko noon Yeesu timminiri ko annabaaɓe ɓe mbinduno gila ko ɓooyi ko faati e dandoowo bakkudinoɓe o. Haala Allah wi ko Yeesu Almasihu woni jawgel Allah, dufnongel ƴiiƴam mum no jawgel layyanongel ñande kew dandoore ngel, ngam dandude en e fitina Allah. Hakki duuɓi 1500 caggal nde Allah dandiri Israila en ƴiiƴam jawgel, en jiino no Allah woppirno yimɓe peŋi Yeesu peewɗo o e dow feŋirde he. Te ngande kadi koye ñande kew Yahudu en dandoore ɓe peŋnombo. Ko noon Yeesu Almasihu timminiri annama jawgel kew dandoore ngel. Ko wasde andude waɗi yimɓe feŋdembo on ñande, kono Allah fewjino ɗum gila aduna diidaka, sabu ko Yeesu woni sadak timmuɗo, cakkitiiɗo mbo Allah suɓino o. Ko ƴiiƴam Almasihu woni jobdi ndewndi laawol ndi Allah naamni ngam ittude bani Adama en e kalifaandi bakkat. Ko ɗum bindi ɗi kaali nde mbi, Almasihu layya men kew dandoore o hirsama. Ko on Allah fodani wonde sadak ngam yaafuya bakkatuji yimɓe e wonande gonɗinɓe ƴiiƴam makko ɓe. Ngati nde en ngalano taw sembe nde, ko nden Almasihu o maayan lutindinoɓe Allah ɓe nde lajal ngal yonti. Hay yiide jaɓowo maayande peewɗo weeɓaani, ina gasa noon taw won cuusɗo maayande moƴƴo. Allah noon kañum tabitini yidde nde jogani en nde e dow ko Almasihu o maayani en gila ken bakkudinoɓe ko. Joni noon ngummuɗen e daarol men kew dandoore ngol, payen e ko janguɗen ko faati e sariya ceniiɗo mbo Allah halfinno Israila en. En jangino e Tawreet no darje Allah feeñirno e Muusa e Israila en e nder jeerende, telli e dow haayre Sinay, wondude e jeygol e diiraali e majje. Ko noon Allah rokkiri Israila jamiroje mum 10 ceniiɗe ɗe, wondude e jamiroje goɗɗe kewɗe ɗe ginnirɗen sariya Muusa. Allah yamiriɓe wi, yiɗir jomiraɗo Allah ma ɓernde ma fof, fittandu ma fof e hakkille ma fof. A dañata allaji goɗɗi e yeesam, a waɗata sanamuji, a innata inde jomiraɗo Allah ma e mere. Siftor ñalawma foftere o, kormoɗa ɗum. Yiɗir koddiɗo ma no hoore ma ni. Teddin yumma e bamma. A warata hoore, a jinata, a wujjata, a settota ko fenande, a hattojinta e kaaki janane. Ko noon jamiroje ɗe Allah rokkuno Muusa ɗe mbi. Caggal ɗen jamiroje ceniɗe, Allah wi, so neɗɗo woofi wootere e jamiroje sariya ɗe, hay so rewi keddiɗe ɗe fof yani. Kuddi woodani kala mbo heddaaki e gollude ko winda e deftere sariya ko fof. An keɗiɗo hande, mbele aɗa reeni ngol laawol ceningol, bingol aɗa foti timmude e miijoji ma e haala ma, wondude golle ma, gila ñande jibinɗa haa ñande mayɗa. Ñande fof e kala saha, wona jamma wona ñalawma, yiɗir Allah joome ɓernde ma fof, fittandu ma fof, doole ma fof, te kadi yiɗir koddiɗo ma no hoore ma ni. Mbele a timmini on sariya ceniɗo. Min e ma fof eɗen gandi en timminani mbo. Bindi ɗi mbi, ala fof pewɗo hay goto.
so en mbi en ngala bakkat en punti koye men te gonga o ala e men. Yimɓe fof no potiri hay goto hen meeɗa timminde kala ko Allah yiɗi, sabu enen fof jibidina ɗen koye bakkat. Ina wawi woda namniɗo wiya, so tawi hay goto wawa timminde sariya Musa o, holi ko waɗi Allah ina rokka ɗum bani Adama en. Beele Allah yiɗi ko yo yimɓe fof kalko. Muk, Allah ko joom yurmede, te yiɗa hay goto halko. Wadde noon, holi ko waɗi Allah rokkude bani Adama en jamiroje mum ceniɗe ɗe hay goto wawa timminde. Holi nafoore ɗen jamiroje? Allah jaabima ngal namnal nde wi, hay goto nangirtaake pewɗo e yeeso Allah sababude golle sariya o. Sariya o wawi tan ko andinde yimɓe bakkat. En jii Allah rokkiri bakkudinoɓe ɓe jamiroje mum ko beele hollude ɗumen wasde mumen timmude e faarude ɗumen e Yeesu almasihu ngam gaddanade ɗumen kuddindi bakkat addindi. Yimɓe kala no potiri ko jomiraɗo Yeesu goto timminno sariya ceniɗo mbo Allah rokkuno Musa o. En jiino e wonde Yeesu ina serti e men no feewi, sabu o ala sifa men bakkat o. Ko Yeesu woni konngol gondunongol e Allah gila e fuɗɗode, gummingol dow asman, ngol mbomri jibinugol. Yeesu ina jogino ɓandu no menni, kono joganoki sifa men bonɗo o. Ko ɗum waɗi nde o arno e aduna nde o wi, woto cikke addimi ko momtude sariya o e jangde annabaɓe nde. Mi arani momtude ɗe, ngarmi ko timminde ɗe. Beele on nani ko Yeesu haali ko, ina teddi, ina weli. Yeesu wi addi ɗum e aduna ko timminde sariya ceniɗo mbo Allah rokkuno Musa o. Beele on paami ɗum. Yeesu almasihu waɗani en ko en mbawa waɗande koye men enen bani Adama en. O timmini sariya Allah ceniɗo o. Caggal ɗum o rufi ƴiƴam makko e dow feŋirde he, o gaddani en kuddindi sariya o fawno en ndi ngam dandude en e ñawore Allah fewnde nde. Yeesu handano e mayde, sabu meeɗani bakkudinde. Jomiraɗo Yeesu sakkanima en hoore mum e dow sago mum ngam timminde feere dandore nde Allah fodi gila ko ɓooyi nde. Caggal nde o rufi ƴiƴam makko ngam yoɓande en bakkutuji men, Allah wurtinimbo ñande ñalawma tataɓijo o. Keɗo ɗe ko bindi ɗi kaali ko faati e ɗum, ɗi mbi, hay kuugal gootal alana hankadi haɓɓodirɓe Yeesu almasihu ɓe. Ko sariya o ronki gaynude sababunde leefre ɓandu ko ni Allah timminiri ɗum. O neldu ɓiyiko o e mbaadi ɓalli men bakkudinoji ɗi, o waɗi ɗum sadak ngam mumtude bakkutuji. Ko noon Allah ñaawiri bakkat e nder aade. Te ɗum ko beele peewal ngal sariya o yamirno ngal ina timma e men. An kiɗiɗo hande, holi to pawɗa ɗamawu ma? Beele pawɗa ɗum koye kabaru Allah moƴƴo paatuɗo e dandowo pewɗo gaddaniɗo mo halkare ma o? So ɗum ala, beele ha joni pawɗa yakare ma koye golle hoore ma? Ɗum noon woto yejjit ko Allah haali nde wi, dendagal yowitiɓe e dewal sariya ko huɗaɓe, ngati ina winda, kuddi wodani kala mbo heddaki e gollude ko winda e deftere sariya ko fof. Almasihu o sottani en kuddinde sariya o fawno en ndi, nde fawa kuddi ngam men nde. Hono noon ko sariya o wonno ɗo wowo en faade e almasihu o, beele eɗen nangire fewɓe hoolare nde. Bandiraɓe, amen jetta on sabu keɗogol mon. E yewtere men arore so Allah jaɓi, ma en jofnu taro men, jiyen no Yeesu almasihu timminirno ko annabaɓe ɓe kaburno e mum ko fof, udditani bani Adama en laawol jam e dandore ha abada. Yo moƴƴere Allah wone mon, te miccoɗon no moƴƴi e ko bindi ceniɗi ɗi kaali nde mbi, hay kuugal gootal alana hankadi haɓɓodirɓe Yeesu almasihu ɓe.